weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayri to beelinaɓe to rindiaw to silla to sinthioubu maka to neere to neriyela to jooke to woluma neere woluma ha tara to bagodine ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mama Cissé ha ba ha to galle ceerno Amatijane Kana to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo genɗi Mauritanie ummima alkamisa hanki Nouakchott o yaɓini leydi Chine tawto notiyade bismago nanɗo makko sehil makko hoorejo leydi Chine to leydi Sénégal Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef gendarme ɓe gardinimo ko ɓoyani ko to galle makko jaadi e makko to leydi Mali hôtel Marietou Palace ko baɗa ɓoyata waɗe vente aux enchères saabu kay rewedemo koppereje kewɗe no fewi ko bankaji ɗi noon namdi tigui jeeygu makko beɗen mbawa heptude koppereje mumen to leydi Niger hono général biyeteɗo général Siani mawɗo CNSP woni dadiɓe darguiɗiɓe laamu Mahamadou Bazoum o yalti aljuma hande o lawol makko gadduno e télévision nationale leydi ndi hollidde e oɗo saaha joni kanko ardi leydi ndi e hollidde kadi dendagal constitution institution ngaji leydi ndi kala koko waɗa disu bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piɗen pacciren. aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usraɓe gorago biyeteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla moora siɗɗeji bahliɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84
ceerno jibsina andini dendagal kiline mum wonde base makko to naksude no golla hano hannirta ni ne tawi ɗon min yi ko biyeteɗo ceerno alassane sy ko labdude malaɗo woni ganduɗo gollete ɗe no hannirta ni ceerno alassane sy noon heɓete koye numéro makko leydi mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno djiby sine wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala kiɗo hen lekki ko lekki moƴƴi kawisaji mawɗi coomi e muɗum woni gorelte. gorelte ko haako moƴƴo iwruko en tokkorodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. kawisaji mawɗi gorelte ko haako no haako wargani a waɗaɗe ndiyam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. hewɓe cettima dañi aafiya e gorelte ha tenti noon ɓen joguinoɓe ñaw biyeteɗo dogam cité e kala sahani gullituno ɗum ɗona. gorelte an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu jaɗor jooɗo ha ɓooya ronkatinde ɓandu mum walla lelo ronka ɓolsitade gam jaadgol ɓandu jokkodire gorelte. joguiɗo sukara jabet ɓandu wuloru kala e muɗum yogay ñabboji sa jokkodire gorelte ma yiiten hoorema ha mbiya alhamdulillah. sa yiɗi andude ko jangta e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorelte ya. so tawi ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde e mabɓe so leydi Mauritanie koye Boye Niassa 00 222 47 85 20 96. so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare 00 223 72 68 11 54. so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo Amadou Sambalo 78 119 00 65. so tawi gonɗa koto Mauritanie Ramata Mangan 49 18 81 13. so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00 221 77 428 85 88. so tawi koto leydi Gambie gonɗa jokkodirta koye Ghalii Abuu Bah 00 220 282 29 43. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorelte ko jaam tan woni muɗuma. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba nogas jeetati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati aljuma sappo lewru haran hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergonaɗo men sallllahu alayhi wa sallam. habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah. hono mbirɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ummima Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie alkamisa hanki o yaɓani ko leydi Chine nayumo to noon ko tawtoriyede fijilloji biyeteɗi les jeux universitaires internationaux o yeehi noon ko wiya dow bismago nando makko sehil makko biyeteɗo Xi Jinping kañum woni hoorejo gendi Chine o yahani goto noon kanko hoorejo leydi omo yaadi e sete timmuɗo no feewi e nder ɓen ene tawe hen Mokhtar Wula Ndiaye kañum woni ministre conseiller à la président ministre kañum woni ministre directeur cabinet de hoorejo leydi Mauritanie wondude e Abdessalem Wul Mohamed Salah kañum woni ministre de l'économie wondude e Mohamed Abdallahi Boukhari on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Chine wondude Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lilde Bele Ba kañum woni président zone France
mo Nouadhibou wondude Mohamed Wul Abdel Vetta on ko o commissaire de l'OMVS wondude Ousmane Tall on ko conseiller à la présidence de la République e wodbe oɗo compétition noon woni forum mondial universitaire koye ɓurɗi mawnude o jeeya omo waɗa kaye omo waɗi fodde 17 fannu taw ko sport ɗi jiida ciirol ko windere nde kala noon bisma hen compétition noon ma waɗa e nder balɗe 17 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Bamba Wula Maguette kañum woni hoorejo suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie o hollori alkamisa hanki o wonde commission tawa on commission noon ko 13 député woni sarɗiyanke tafama on commission noon halfina koko fati e yurnitade e wadde examiné ko fati kay e ɗaɓɓande laamu ngu waɗi ko fati ko wiyete levé l'immunité parlementaire député biteɗo Mohamed Bouyaya Wula Cheikh Mohamed Vadel woni tigi ittugol wutte teddungal sardiyankagal e makko altine ɓennude ɗo o noon suudu sarɗiyeji ndu noon hawrino kaya wonde eɓe jowa député o fodde séance uji 4 o tawtortake député o noon ko konngudi o sutno faade hoorejo leydi ndi ɗum suudu ndu noon holliri wonde ɗum ɗon ko outrage au président de la république woni tigi haalde ko fotani haalde hoorejo leydi bonirde ɗum neydi walla tigi ko wayno ƴettade ɗum foof koye fannu outrage député o noon haalande muɗum noon ko hollide mette mum e suka debbo biteɗo Maria Mintu tawa kadi ko ƴettinoɗo walla ñingnoɗo wannoɗo windande mum ene ñinga hen nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallama o holliri noon wonde laamu ngu fonno ko darade dole mum ponno hollira leydi ndi kala wonde mettini hen saabu laamu ngu ni fonno ko yamirde wargo oɗon suka debbo o noon bannoɗo nde noon windande ne ñinga nilaɗo men hono guila alarba noon omo tawe tigui e kaso hono no holliri communiqué parquet Nouakchott banggue hirnangue ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie ɓe kawri ɓe mbaɗi adopté e nder jonde mabɓe pléniére alkamisa hanki o e gardugol hoore suudu ndu hono Mohamed Bamba Wula Maguette accordaji ɗiɗi patude kayya e ñawdude caɗele ɗom ka wuro kiifango wondi eko taari ɗum kala projet di noon ko projet de loi numéro 23-017 ko faade accord ñamade ciifodira sifanode gila ñande jeenaya lewru janvier 2023 tawi ko laamu leydi Mauritanie sifodirno ɗum e boñe biteɗo les fonds OPEP pour le développement international tawi noon koko faati e fodde ndiyam laaɓɗam ciññiɗam ha nde wuro kiifango heɓa ndiyam hano hannit ni tawa ɗim ndiyam ummoto koto maayo ngo Sénégal woni fleuve du Sénégal projet noon de loi numéro ɗiɗo goɗɗo ko projet de loi numéro 23-018 on noon koko faati e accord ñamande sifanode guila ñande ɗiɗi lewru me hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati hakkude laamu leydi Mauritanie e boñ biteɗo fond Abou Dhabi pour le développement ɗum kadi koko ɗum tawi ko ɗiɗi foof noon koye fannu goto ko yidde kay ittude ndiyam guila maayo Sénégal ngo ha yettoto wuro kiifango yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko haɓade kala ko fate ɗom kam e nder leydi he kala ha tengti noon to wuro kiifa e ko taari ɗum kala ministre de l'économie par intérim Wula Badi o holliri tigui wonde guure kewɗe e oɗo saaha joni tawi nder région de Guidimaga ha to Asaba kala joguiɗo ɗeɗon caɗele taw ko caɗele ndiyam tawateɓe ɗom ka ɓe koliri noon tugui kay guuray fay kiifa jutedi muɗum ko temedde 2.5 kilométre ete kay ala to fof to ƴeewaka ala to ndiyam timmuɗam wawi heɓede kay taw ko ñawdude caɗele ɗom ka kiifa so wona kay ndiyam ɗam ittoye maayo taw ko maayo welgo witengo fleuve du Sénégal ministre o holliri noon ngam kay ñawdude caɗele ɗe ñalele kiifa alay saguel noon ɓe mbaɗa ndiyam alay saago noon prise ndiyam waɗe taw ko mbalka mawka en béton armé waɗe to maayo Sénégal to tawi kaɗon mbalka woni nde ɗon loonde ende jogui hattandi ƴogde kay kala ñalawma ha kene qime 50 ujunere métre kibba ɗum noon ine wawa tawa ɗum wawa jogade so waɗama wawa jogade wuuro kiifa ngo
goɗɗo kay ha dawal 2050 kadi maɓe mbaɗa pompuji tati taw ko principal pompuji tati principal e réserve uji tati au sol e canalisation mawɗo en béton ummo gila maayo Sénégal ngo ha yettoto wuro kiifa projet o kadi tawi koye électricité wi projet noon ko projet o noon tawa fof ko électricité yadata koye électricité tawa kadi ko kañum pompata pompage toyi pompage uji ɗi wondude e groupe aji électrogène ɗina groupe aji noon ko groupe aji secours so tawi courant aji ɗi kuppi tawa ɗina groupe aji ne mbawi ƴettude relais hano hannirta ni tawa kadi ene wonda e systéme de surveillance et de contrôle kanko ministre ɗon holiri jaruta ko fati financement ɗiɗon poɗo projet ene qime ha temedde tati e nogas million taw ko halis dollar américain laamu leydi Mauritanie noon kalis o noon ko ni tigui feccuɗi laamu leydi Mauritanie ene yaltina million ngaji sappo taw ko dollar so tawi ko fond OPEB kañumne ene yaltina capanɗe nayyi million kalis dollar so tawi ko boñe biteɗo FKDA woni fond cosien pour le développement économique arabe ene yaltina capanɗe jeegom e joyyi million taw ko halis dollar boña biteɗo ADFA woni fond d'Abu Dhabi pour le développement ɓen jaltina capantati million taw ko halis dollar so tawi ko fond saoudien pour le développement ɓen noon jaltina temedere million taw ko halis dollar so tawi ko FADES woni fond arabe pour le développement économique et social ɓen kolliri ene jaltina capantati e joyyi million taw ko halis dollar so tawi ko bon biteɗo BID woni banque islamique de développement ɓenne ma jaltin capanɗe nayyi million tawa ko halis dollar so tawi noon ko capanɗe nayyi million ɗo peɓa ɗiɗiɗen haalde ɗo peɓa yaltinta ɗe noon ɗen ene qime ha 1 milliard 441 million 600 mille émiri halis ugoya e limore hesere nde ko ñamande nden ñamande noon ene yooɓe e nder duuɓi nogas ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen alkamisa hanki o ko fedde wuyɓe naati e nder commune mo Sansaba département ko naati commune mo département ko fedde wuyɓe nanga e nder commune mo Sansaba département mo Sédhiou e dow lawol hakkude to wiyete Sédhiou faya to wiyete Marsan Souma fedde wuyɓe nde noon ɓe gujjuno ko ngaari babiraɗo goto ɓurɗo lollide vie jeeju kañumne koko luɓino ndina ngaari noon o luwirno ɗum komo dasira woni tigui omo remira guesa makko ko gila ñande talata noon o hattino ngaari ndi o haalen tigui musidɗo makko o lumnoɗomo ngaari ndi ko alkamisa kamɓe ɓe ummini jiilaw ko alkamisa hanki o noon sukaɓe alkamisa hanki o subaka ñalawma hawrude ñalawma haran ko nen tigui ɓe nangui goto e wuyɓe he tawi kadi koɓe hirsuɓe ngaari ndi e nder ladde eɓe jinno yaltinde tewngu gam yewede kay ɓena welniroɓe adunaji men ko fati e harana gujjo o noon caggal nde nanga o nanga noon o nanga ko sara wuro wiyete o nanga ko hakkude to wiyete Niassa Singa faade Madina taweno gas kilométre hakkude muɗum e Sédhiou ko sukaɓe wuro ngo nangi mum caggal ɗum noon battimo e juuɗe gendarmeɓe nde gendarmeɓe namdimo noon ko ɗon tigui o limti dendagal ɓe o gollotonoɓe kala o holliriɓe kadi tewngu to tawate e on saaha noon gendarmeɓe kefti tewngu kala ɓe dokkiti jomma gaari ndi guna tewngu noon ko kañum tala alkamisa hanki o e nder wuro ngo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko kañum ardi lamda Pastef maire mo Ziguinchor o nangama gendarmerie mo hinde GIGN kañumen teeɓimo garnimo e nder galle makko anda ko noon ɓe andano ka to nawa koto ko ɓoyan kon keeɓi télégramme wonde kay e oɗo saaha joni kanko Ousmane Sonko omo tawe tigui e juuɗe to ɓe mbiyata tigui service tigui e nokku ɓeɗon wiyeteɓe dika tawi tigui ko renseignement walla mbiyen ko direction générale e dika ko ɗon tigui o tawate kanko Ousmane Sonko siftinde on noon kanko Ousmane Sonko ko ñawanoɗo kay ko fate alhaali Adji Sarr ñawore makko noon taƴi yanino o taƴannoma duuɓi ɗiɗi e kaso taw ko 2 ans ferme kanko Ousmane Sonko noon oɗo saaha kala gendarmeɓe walla dadiɓe koko udduno galle makko ɓoyani koɓe ittino oɗon uddo e kikiɗe hande o noon mbiɗen Ousmane Sonko
Sonko général maɓe garanimo hono tigui avocat makko biyeteɗo Juana Branco on tengtini oɗo habaru ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni opérateur économique goto woni joom ngaalu luwino oto goto e nder Dakar o yeeyoyi oto to Diourbel o wiya teeɓa to Mbour inde makko noon fuɗɗiri ko alkulala be yettode makko ko Sall woni yettode makko noon o waɗama déféré to parquet o waɗama déféré to tribunal des grandes instances mo Diourbel o nangirama noon o nangira koko fati abus de confiance woni jamfade e escroquerie wondude faux et usage de faux sur le document administratif ko ñande 17 lewru avril o luwno oto o luwirno oto o ɗon ko pour lewru timmude woni 1 mois o rokki avance 400 000 francs heddino ko 200 000 nde ala ko heddi so wona balɗe tati kay contrat lugol oto ngol ne timma ko ɗon tigui o majjiri agence luwoɓe otoji ɓe on noon o yiɗino yeyde oto noon to Touba kala mo haaldi oto to Touba ɓen cikkito donki sodde oto noon finalement o yeeyi ɗum koto wiyete tigui Diourbel ko toon o yeeyi oto commerçant goto o yeeyi ɗum 2 625 000 francs CFA nde jooma oto noon waɗi oto mum localisé toon to Diourbel ko ɗon tigui ɓe ari o jokkodiri e commerçant joguiɗo oto ko ɗon tigui o yeehi o portoyi plainte gendarme noon mbaɗi hen losgoji mumen ɓe mbaɗi dewmi takel ɓe uri to banggue debbo haɓe teeɓi oɗon opérateur économique woni joom ngaalu mum nun dani ɓe teeɓima ɗum e oɗo saaha joni nawama yesso procureur mo Diourbel ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to leydi Sénégal jen to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jehete gotto e palol dane maayo uri wetego Mbotto eɗen gandi musidɗo men biyeteɗo Hammali gandiraɗo Oumar Alfali o jooɗi goto e Belgique o yo omo rutta bandiraɓe ɓe duwaw holɗum ɓi ko Fatimata Oumar Ly e dewgal muɗum ɗeɗo balɗe omo rutta duwaw noon fewde cilanaɓe garlol naɓe e fonde naɓe e Madina Ndiaye naɓe yantude e pete yantude e bokke e salde e baroɓe jakil wasake liliya ali baydi mbani ono fo omo hollita on weltare e garangal moɗon e galle o e jokkere mon enɗam yo Allah hokku on wawde jokkude enɗam juutone jokkere enɗam amin so tawi en gartiɗo e kabaruji meɗen Majiguel Sarr ko kanko de ardi ɗo muuma rewɓe ɓe noon wiyete ko muuma daraniɓe affaire dewle ɓe ummima noon ɗeɗo dewle wonɓe dewle tawne daña hen caɗele ɓe mbi ɗum yo nattu ko ɓuuri yawde yaccade ɓe kolliti kadi sukaɓe rewɓe reseteɓe taw jontani walla forceteɓe dewle ɗum ɗo fof ɓe darima yo nattu ko ɓuuri yawde yaccade eɗen gandi haran waɗi ɗo hanki de yi Ghalii Abuu Bah kono noon waɗi caɗele e joom galleji en ɓe holɗum kilo gawri jaranno ko temedere hanki yeeya ko temedere e nogas kilo tew yeyeteno ko 1,800 hanki de yeeya ko ujunere eɗen gandi suppome yeyeteno ko 60 kilo hanki yeeya ko 120 soble de kilo yeyeteno ko 200 hanki de yeeya ko 250 pompiteer yeyeteno ko 150 hanki yeeya ko 200 ɗum ɗo ɓe kolliti ɗeɗo ɓeyde ɗe ngala mana holto fawi ɗum ɗo laamu ngu yo waw darade hen wawa ittude ɗeɗo caɗele wawa wasde woppude commerce aji ɗi tan e sagoji mumen so en jeehi to e Pakaw capital Kolda holɗum eɗen gandi guure nogas ɓe kolliti weltare mabɓe kamɓe de ɓe keeɓi finance milliard uji 5 yoɓe mbawa wallitorde e demal hikka ngal ɗum ɗo ɓe kolliti weltare mabɓe Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kébé Ghalii Abuu Bah yentude Sar Ablaye Sarr kamɓe foof ɓe kolliti e dennagal hettotoɓe Weltare TV eɓe mbiya ummatul islam onon foof juulemo wuuri tengti noon e ceerno meɗen halifa men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile toka heyɗi minen fof emin mbima ya julmo wuuri yo Allah hokku en wattude o saaha mo wuuri ko rewa Allah hewde famɗude yo Allah jaabo yo Allah junno balɗe moƴƴere battane musidɗo mon Ahmad Issa Kébé gorko Mbotto kabaruji ɗo foɗa radio Zik FM jokkondirde e Ghalii Abuu Bah yallo ke walde e jaam
allahumma mina sidi kebe amadou isaga kebe ha joni to leydi sénégal alhaali ousmane sonko mbiɗen caggal nde général maɓe teɓinomo général maɓe battimo e juuɗe ɓeɗo witeɓe brigade des affaires général tawa ko dikka koye juuɗe mumen e oɗo saaha joni kanko ousmane sonko o tawate sen ummima to Ziguinchor koto leydi mali paaɗen to leydi mali ɓoyata ma processus ko fati kay ummanade jeegol hôtel mawɗo biteɗo Mariétou Palace mo Bamako ummane oɗo addantamo yeyede noon ko rewede mo ñamade ɓuttere nde feewi nden ñamade ko 11 milliards 911 millions 47 mille 832 francs CFA no paami toon tan ko milliard uji sappo e ɗiɗi ngakkude seeɗa ko ñamade noon de banque biteɗo banque of africa kana banque noon ko leydi Mali yantude leydi Niger e leydi Benin kañumen ndendi kaɗona banque wondude e banque witeka BMS woni banque malienne de la solidarité kañumen ndewata hôtel o ɗeɗon koppereje ɗon donc haade yoɓede Mariétou Palace hôtel biyeno hôtel o ko biyeteɗo Babani Sissoko ko kanko hollirama noon ndeɗon ñamade noon banque aji ɗiɗi caggal nde donki hebde koppereje mumen ko nden tigui e portoyi plainte yen noon plainte moɓe portoyi noon to tribunal ñawonde yanino guila ñande sappo ina ya lewru juin maydu ndu hôtel o noon ñawonde rokki tigui ko yo hôtel o yeeye beele tigui ɗiɗon boñuji ɗiɗi ne mbawa heptude kalisaji men hôtel o noon natti oɗo saaha joni wonde e juuɗe cetal bitegal layko e oɗo saaha o waɗama saisi ɓoyata o waɗe vente aux enchères ha joni ko leydi Mali keddoɗen CEC ko conseil économique social environnemental et culturel mo leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi yilirde hesere woni bureau kesso gona bureau noon ko yimɓe jeenayo woni 9 membre e nder yimɓe jeenayo ɓe hay debbo goto tawetake hen ko kono kadi hollirama ko ha joni ko biyeteɗo Abou Bah Katile kañum ardi catal ngal ha joni kañum woni hoorejo kañum woni président CO bureau ngo noon suba ngo noon ngo suba koye 3e session extraordinaire de la 6e mandature catal ngal joɗinogal ñande nogas e jeeɗiɗi woni ñalawma hanki o kala hitande noon ɓe teskama tigui catal ngal ene heewi hesdinde yilirde mum hay sinno kay hoorejo o e cikku mum kewani waydede so ko ni noon bureau ngo lelori oɗo saaha joni so tawi ko hoorejo woni président catal ngal ko biyeteɗo Abou Bah Katile woni cukko makko noon ko biyeteɗo Amadou Sanoussi Daffé so tawi ko premier secrétaire général woni kolaɗo ko premier secrétaire général ko biyeteɗo Mahamadou Djiré so tawi noon ko deuxième secrétaire général ko biyeteɗo Abdoulaye Kontawo so tawi ko président commission développement rural ko biyeteɗo Mahamadou Silla so tawi ko président de commission économique et financière ko biyeteɗo Hamadouna Ba so tawi ko président kalfinare ko fate commission éducation woni jangde on wiyete ko Fondé Moussa Sidibé so tawi ko président kalfinare ko fate science technique et environnement ko biyeteɗo Yakuba Koulibaly so tawi noon ko président commission des affaires sociales et santé ko biyeteɗo Birama Sangare koni tigui bureau ngo lelori koto leydi Niger udditen kabaruji men colonel Chiani ko kañuma woni chef de garde présidentielle chef d'état-major garde présidentielle mo leydi Niger ko kanko ardi militaire uji nder guiɗɓe laamu Mohamed Bazoum aljuma hande o no gas jeetati lewru juillet 2023 o waɗi feñande makko arwenide o yalti taw koye télévision nationale leydi ndi o yalti tigui o ƴetti konngol hollirde kay e tenkinde wonde e oɗo saaha joni ko kanko ardi leydi ndi ko kanko woni président du conseil national pour la souveraineté et de la patrie woni CNSP o holliri addaniɓe noon darguide laamu Mouhamadou Bazoum gonnoɗo hoore leydi ndi ko teskadeɓe kay kala ñalawma leydi ndi e ɓeydo yatirde ɓaawo ha tengti noon to banggue sécurité o holliri noon wonde constitution woni tunorgal leydi ndi e disu o holliri kadi dendagal institution ngaji umminoɗe constitution kala son disuɗi woni kanji kala ɗi liɓama ha laaɓi couvre-feu kadi ene tawe e leydi he frontiére uji mabɓe noon tere se ari en kala koko udda musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo
wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ko ɓuuri tengtude noon e kabaruji men ñalawma hande o ko Ousmane Sonko e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe brigade des affaires général to dikka gasi ha laaɓi yo jaam Allah ñallan yo jaam Allah walan en walla mbiyen yo jaam Allah jogumi jogo on